للروح والجسم هذا غاية الكرم وصالحا إليه ونبيا أبدا محمدا المختار fuɗɗoro yettude Allah e julde e makko kanko nelaɗo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam mbiyen nde o ari aduna nde holno aduna o wano e on waktu taw jomiraɗo subhanahu wa taala ina waɗi fatar hakkude garal makko e annabaɓe ɓennuɓe fatar ɗum woni waktu mo annabi ala jarama musidɓe tedduɓe ndeysan ene gasa on keɓtini nde dande aade yaaha golle muɗum keddo hakkillaji men dogi e alhaji Gaydi mo ganduɗa tawi koye faaro darnunoɓe pinal e diine e nder gendi Mauritanie tengtito haalirde gendi gorko mo jowol yeehi kono yadane gacce yo gene yurmomo yafumo musidɓe tedduɓe caggal ɗum ko yidde addande on ko hesɗi ndaare ngoɗo ayawo ɗiɗo comci lomlomtodiroji taw ko cogguji bebɗi baɗɗi fayida daguiji dimi ñootaɗi kadi ñooti ngarɗuɗi sa yiɗi hebde hen holno mbatta ƴettu nde ɗo tongode mbatta ko ɓolum ɓolum ɗiɗi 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 nayyi e jeetati joyi e jeegom ɓolum nayyi ɓolum ɓolum sen kaali e fare seere mbiya 00 222 48 56 04 00 holmo jokkodirta hajja Fatimata alhaji Gaydi mo ganduɗon ɗum noon jawno ɗe gila gasani holtoɗe tawete toon to Nouakchott walla ni e nder gendi Mauritanie on jarama